artiste guinéen ko woni nafiki ko ha hande mi yal nafiki jo plus que artiste guinéen on a la politique ok on a la population ok on n'a pas compris après comme même population on sont allés Europe parce que la Guinée et walli to ton so di Europe do wulli to don population guinéenne no c'était là ora Macron fijo to na salle de mariage to andi on salle de mariage no fan ani on ko en fait genre cadre toilette gi ñande go wado jon concert tellement que goddo yaada parce qu'on va commencer à vous boycotter ici maintenant le Guinée les gens ils be ennuyés en fait et wa wi yow ko mais do même boycotter yo ou même créer groupe WhatsApp c'était wono c'était ta population ko pas gi mon di yo ute kumpay kun do wara may goto mo ngala postude ñande wodo wadi concert yimbe be fuddo do boycotter kala promoteur jo boycotter kala artiste jo parce que vous êtes très méchant wabbe mo no mari ite l'enfant là n'a rien demandé hay goto mon postal déjà artiste de fuddo ben hay fayda je peux pas dire Gianni parce que on sait Gianni déjà c'est pour cela je le porte dans mon cœur en fait mais heddi ben hande fayda mi jindi e page de fulbe ben e page do mabbe mais ngabio son fuddo e ke do wadu gol concert on va commencer à boycotter moi je vous attends là parce que une population on ko nafigibe parce que quand nous soutenons ton soutien taw c'est quoi o wata la négocier ko do wonna tay politique o video jumari do wadi batte molana do o impacti mi anda son wattani no yila bawto de wadde video on hebike yimbe heewbe yaltube kanyum kadi wadi publication ji famini hi do tayo mi natude dum don meden torani ma Allah anji umali yo Allah dande sako ganya wallahi si meden marno sifa ma heewbe bandiraabe amen be ngara buy kono wawno da ni way harayno na do kadi fewndorde en gosengo kono heewbe no to heewbe ko mapini be ko yawgole directeur ka be yennete be wirte be yiltinire da be tournira da ko sifadi piiji ukka gole piiji fitilite ko dum mapini be awa o do kay ko tintorgal modon wobbe no do golle mo wo amugol kambe si be dansi be gayni be anda piiji go te a andi nde hunde wadunde ka meden do no metti wo si a jetti dum a dewti e hoore ma ba pellet en fowden andi biddo ko musiko heba biddo ko hebirta na faale hebugol tum fi ba hebugol no weli heba ne a dankitoda tambitoda ha wona goddum goddo ara warana ma dum no tawata ko nadirda kadi ka lekkol ko fiyo nafu hoore mun nafa ma goddo ara warana ma meden torani ma Allah jiwmali Allah dande sago ganyo okka men sifa ma heewbe hakkundeji amen waaway be yaltude holla miijoji mum yewta ko nafata bita tobbe de andanda hoore ma buy wawata de yide baawo wadi o video do mi anda onon kay son acciti haqqel goy mi anda son wattani ila kono heewbe yalti kanyum kadi holli yarayti kidi mi haalino do ko wallahi kala mo yidama woddomo un point intérêt koko laabi poy si a habbitike gagnoma lagine do ko en famille ko en nene goto ko en hunde wotere ko haala ko tarjama ko fenande hina en nene goto hina en famille nene goto ma on warantama biddo ma famille ma on warantama est ce que a fami ba be do fobbe wadu be dum do be fo be mari bibbe ko be jetti bibbe mabbe be nabi no keli gono jangude no wadde piiji go dum do yonali taw ko nangugol bibbe yimbe be mbugo ka kaso haabe maya nene o ya gera baba o ya gera be ronka rewe tedde fota o pay ko kaso maya musibbe miner jokati ina bonnere hunde ko bonni o wujja o jatta o fena o bonna hunde hebo yimbe ka yalto be do fuddo faminde lagine do ko en famille enen fo ko hunde wotere ina en famille ina en hunde wotere en jokka laawol gotol dum yo laban on poy ko jammiti no yimaybe ba ko jammore jokkube haajuji mudum ko mapini dum ko intérêt mum tawata pellet ko be hebata kon kadi fo ko e hoore yimbe be konserji mabbe piiji din fop ko e hoore yimbe be bonebude wallahi musibbe si a jaldi e gagnoma anin say kala mo yidama woddomo ta sutenumo
wattaneyɗa tum on yiyaade hay goto no posta ɗum ɗo no haala fi mum hina hande fuɗɗi na hanki na heccanki ɗum koko neeɓi on yi meɗen toranima Allah jiwmaale yo Allah dande sago gaño min tori Allah yo Allah ɗuɗɗin sifa ma ka nder communauté meɗen yaltay ɓe hiya toɓɓe yewta tawata ko yewtere nde andanɗa hoorema mo kala ka wawi ɗum wallirta on yi ɗe marɗo bandiraɓe hande sifa ɗi peeji sa hay argol suttinama hay partage hay fus ko si ɓe yiɗo piihoy wano piiji fitilité sa min jitike sa tawi no yurmi ko ama haalaji fenandeji beesiji piiji fulisiji tun ko ɗum tun oyi kala wiɗoma lagine ko en famille innumo fenay ina en famille fus Allah kafi en non leydi ndin ko kafu men kono en wona famille hande en fona famille jango hay fulɓe ɓen nantodira nafere no goɗɗo inama koye famille ko onno goɗɗo ƴettirta ɓiɗɗo ma waro yakka nder kaso indaro innama ɗo kon famille on ɗum ina en famille fus